S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la PIINDI TV, on calminama, on juurama, beltanama hantini ko dañi tigi weltare huccide mon émission men MIIN mon min goy wadde e kala saha jantade arti ngam huccide mon debbo Madou Toulé ole wori cen Mouhadji Anne wala no kam to bokki jeges no to bokki jallo bene welama no fewi mumo jettata almami tanirabam non toon dum non machallah mo do huccide gorko kewdo fardo onon commentaire ji mbannoɓe rekiraɓe onon mbiyanno onon jiiɗi yiidema ɗo toujours ko eɗen jiiye e commentaire uji no feewi ɗum noon ummima to ganduɗa to woni to leydi Mauritanie gam wadde men rejoindre kadi émission men MIIN mon authentique a salminama a juurama salminama tigi jontade leñol no ala jaɓantama komi jontade non machallah ka jontade a jaɓi jontade leñol mi kay mi jaɓi ko jiimi hande ko kay mi jaɓi non a jaɓanta o pomi mbaɗa émission mi ƴeewa to ma wassiñe walla ka jontade mi jaɓi a jaɓi j'espère que tout va bien alhamdulillah ça va tout se passe bien dans l'ensemble Allah yettama quoi sa fatta mi profite mi waɗa salminagam ngo quoi salminago minen sukaɓe komin gowi waddude ko cek icho boy authentique bande diplômé hakkille bo ellentirami min ko beydde ko tahi nehiɗa hande jaɓani haalde doole émission mo nanɗa fof a haalan doole ma ɗum no wawa kono hande ko woni ka kulɗomi min ko ni tan kaltam mi suusama peut être ko ɗum ɗon aussi mais ko ni tan gomi haaldirde ni tan gomi haaldirde peut être aussi kadi ko jimami fof ɗum tagui ɓeɗa haalirde tigi on woni authentique keptinaɗo no fewi machallah e ko ganduɗa ko woni rap Pulaar to ganduɗa to woni to Mauritanie so tawi authentique ari ɗo e leydi Sénégal noon ma yimɓe kaawe holko addimo ɗo holko woni koyɗe makko mon ganduɗa ɗum so woni jomiraɗo tawno émission men MIIN mon ko weeli mon tan woni ko addata hade nden tan mi wiyamon je ganden amen jengal garten mbawen noon andinde bandiraɓe hol mbaɗaɗo invité to fuɗɗori haw yettiɗo question ngaji kadi yeeso makko so weeli jomiraɗo ɗum noon caɗu walo wondide Khalilullah jehen ƴeewoyde o mo ganduɗa woni Ali Fall isi garten tigi rigui en garti noon ko ganduɗa ko woni émission men MIIN mon holko tinata sa ari émission men MIIN mon avant tout ga ko weltare parce que min avant tout choix ko leñol Pulaar gardinmi yesso téléji Pulaar gardinmi yesso donc min hande choix je suis honoré d'être là en fait ko weltare mawde joɗade mi nokku fulɓe haalde Pulaar haalde ɗemgalam surtout musique am kay Pulaar somi jooɗimi nokku fulɓe aussi mbeɗa welto est ce que aɗa waɗano suivre émission mon MIIN mon si an ka jontade leñol awa woni jontade leñol tigi machallah authentique ɗum noon ko dañde tigi weltare wonde mo recevoir émission woni tawno machallah ko jantaɗo no fewi no gomi wiide ni kono hande sen jooɗima ɗo minen mbimami kono kala sénégalais hande no foti weltade sababude ɗe Lion hande victoire ɓe gaddi o ɗum noon ko weltare mo ganduɗa wodi tan to fuɗɗi kono ala to haaɗi ɗum noon min mbaɗiɓe félicité no fewi équipe o foof Cissé mo ganduɗa konko woni entraîneur o ala ko nanani ala ko yiyani kono machallah nangui haaɓe gaddi amen ko ganduɗa ko woni coupe ɗum noon 33e édition Coupe d'Afrique des Nations holno jiiɗa coupe amen o sona weltare Sénégal naɓe mbawi fiji mi kay désormais comme sénégalais quoi félicitations surtout koɓe mbaɗi ko wona hunde wemde tigi et puis ko noon quoi genre hande wonko Allah rokki doole football ene wawi rendinde wuuro foof julɗo kefere o moƴƴo o bonɗo yimɓe fof ne mbawi rentude e on nokku quoi et puis hande ɓe dokki ɗum Sénégal par ce que min ñanen noɓe nayi ko kode min mi hawi jinno danan ɗum kum daɗal jamma fof mi daɗal subaka fof mi daɗal minen wayno ha joni ko victoire o nangui kam victoire o dal adda kubo ari kono cikkumi ma yimɓe hewɓe paam par ce que tellement yimɓe ko ko ɗum et puis ko gueɗe mo ganduɗa ko ɓooyi soynede quoi so ari alay saago yimɓe belto tigi rigui ɗum noon ƴeewoyen mbaw andinde ngomi wadde ni andinde moon hol gonɗo invité men o wiyete ko authentique de son vrai nom Idrissa Sy o ala yettode noon kono ala probléme o jeeya ko to ganduɗa to woni to Sara Sukki konko Idrissa Sy noon ɓurɗo andirede authentique hande mo ganduɗa machallah réseaux sociaux ɗi kala no mantini no kadi ƴetta kadi golle makko no watta ɗum no waɗi ɗum répondre challenge ɗi partout konko Idrissa Sy noon fuɗɗi ko ganduɗa ko woni nalankagal en 2012 o dartinino seeɗa kono en 2017
seeɗa artide force o wi noon mi opata sukaɓe hay mi hokkataɓe hay dara il faut mi yana dow mabɓe ene jeeya e son uji makko konko authentique nawaram ko son mo ganduɗa yimɓe hewɓe nena jiiɗi ɗum saabi yimɓeɓe ne mbiya authentique holko woni probléme makko e amour anin goni e février mamin namdomo ɗum nde tawno mo heewi wadde son uji amour konko authentique ene jeeya e son uji makko Fouta mo ganduɗa waɗi duo mo ganduɗa woni salta sor ha joni e son uji makko mi anda taw mo sifte ko ganduɗa ko woni capitaine ha joni ko ganduɗa ko woni son uji makko ganduɗa ko woni analyse mo addani men holko sawino weddi analyse ne tawno waɗi hen classe artiste ɓe kewɓe kono noon ena Allah wawi wadde ko son mo ganduɗa kadi yimɓeɓe ne jiɗi ɗum no fewi ne tawno machallah ko haalta hen ko ɗum tigui yimɓeɓe gurta kono noon ko ganduɗa ko woni mi fuɗɗaki tawa mo andani men taw o fuɗɗaki tawa walla o fuɗɗima authentique pourquoi bandi diplômé hade men haalde bandi diplôme hol kalono ɗum ɗo ɗo woni émission men mine moon eyyi en tout cas machallah bon ko ono artiste ɓe jiiɗi en tout cas non en tout cas machallah oɗon mbi kam jonta il faut moɗo gueɗe non yontaɓe en tout cas machallah a waɗi signé wa signini a wotti jottaɗo kadi way joni mi jaaɓi non en fait bandi diplômé ko concept tu vois enen jinnaɓe men so tawi ka artiste tan eɓe jogui tendance jagguirdema ka neɗɗo bonɗo walla a wona neɗɗo pewɗo surtout sa woni genre ka rappeur tan a rokkama étiquette ka bandi ko o wi ko min mbiɗa yinno musique o mbiɗa yinno rappude en même temps mbiɗa jangga nde mbino mbiɗa woppa jangdam nde pour yiyade waɗa musique nde yimɓe fof mbi kam ko ala o souvent mbiɗa nananno joni o de o boni joni de o wonti bandi par ce que komi rappeur en fait joni oɗon bandi noon nde jaami kemi diplôme aji nde garmi kolmi ɗum hen après wonti concept joni pour andinde aussi kadi ko sukaɓe aɗa wawi janggude en même temps waɗa passion ma aɗa wawi wadde ko jiɗɗa wadde foof mais tawa waɗa passion ma mais meccal ngal c'est important pour neɗɗo pour o aduna hannde mo jaareɗen pour guura il faut ko jogoɗa meccal tigui ko tentide bande diplômé o authentique dañi bac makko mais après bac o holko authentique waɗi ko dattindo jangde walla ko musique tan o watta actuellement walla holko authentique watta non en fait komi géologue ne kemi bac nden jaami 3 ans fac par ce que haadi joni haali 2017 komi dartinnoɗo jaade hebde bac kemi bac jaami université en même temps dartinmi en plus e 2020 mais bon ene wonno covid et tout mais yimɓe hewɓe tinani ɗum donc komi dartinore pour heɓoyde licenciement géologie komi géologue en même temps komi rappeur quoi mais joni ko dal komi rappeur tan ka rappeur tan guiɗa jaggude diplôme aji powa ɗum mi sakki ɗum leeso guiɗ ɓooyi mais hande jangde nde e rap o est ce que na wawi yaade way ko ɗum pour am min somi wawi joɗat ɗo hande jangde nde d'une part en jeeya hen quoi guiley bindi ɗi guiley prise de conscience o guiley ɗum ɗon foof jangde nde ne jogui hen part goto mawɗo wa en même temps aussi wona jangde tan no yimɓe jagguirat jangde ni pour amin jangde wona école nde tan quoi jangde ko janggude métier jangde ko janggude aduna jangde ko janggude foof quoi en fait wadde min so neɗɗen haala jangde ko won sens nawami ɗum quoi tigui ɓeyɗa konngol seeɗa est ce que weeɓino début o mbaɗa rap par ce que yimɓe foof no gandi 2012 ɓooyani je me rappelle 2012 tawno kam ko Mourtani juste nde gummimi Maroc nde machallah Mourtani naaɓe tedduɓe moƴƴuɓe machallah bon 2012 e joni tan authentique wawi wadde ɗum bon min affaire o no jahani seeɗa est ce que ala ko kujunɗa wona 2012 kañum ko 2017 tan yimɓe kala par ce que instant 2012 nde wonno ko yaltinde son hande janggo jaaha kadi joɗɗa duuɓi ɗiɗi a yahani studio ni a waɗa ko ɗum ɗi mais 2017 fuɗɗi eɗen mbawi ni hay 2017 fuɗɗi tan ko 2018 hande ha yesso ko lawol yaltinde nden kadi ƴetti tournir goɗɗo nden gueɗe ɗe foof change quoi surtout ko nden mais après haydara pour amin ko liggey tan ko jamde ko waɗata ko surtout andude to fayi aɗa andi so andi to gummiɗa aɗa andi to paaɗa a hewani tampude mais je pense que ɗum ɗon e pesé yam no fewi par ce que mbaɗa andi to paaɗa authentique 2 mois 20 jours mbaɗa hen ko ganduɗa ko woni 25 concert mais authentique an holko woni an jeeyi yimɓeɓe walla en jiyen artiste e hitande wotere waɗa hen ko concert aji ɗiɗi walla tati walla so ɓuuri heedo ko concert goto mawɗo watta hen 1 mois 2 mois 20 jours mbaɗa hen 25 concert qu'est ce qui ne va pas est ce que tout va bien min o waram koye mi anda est ce que tout va bien est ce que tout va bien ko woni holko woni caggal authentique aydara je pense que liggey yo tan woni e yobde liggey jammaji jooɗaɗi ɗi recherche uji mbaɗaɗi ɗi cowa tampere tamperde et puis allah ko moƴƴi quoi allah tan wawi wadde guiƴam goto ɗum wiyata kam tout le temps o wi kam a yimini allah jinguinima ɗum noon ko allah jinguel ma mbeɗa sikki de ko ɗum woni par ce que après aussi kadi ko noon quoi allah waɗi hen allah waɗi ha hedde 6 mois ɗi
avant projet yaltu min bino min mbaɗa tan ko 30 concert en diwata ɗo ɗum wonno objectif o Allah e bawɗe mum tagi min mbaɗi 57 en espace de 6 mois donc et puis wonko arrière yesso lawol ngol dari hen kadi tigi lawol ngol darima jiɗani e authentique yahanno nodda yimɓe ne mbiya nodde kam concert aji moon mbaɗa kam invité ɗum ɗon noon Allah walli kam heewanodde ɗum mi jaɓanode ɗum par ce que tellement mbiɗa gemno hooram tellement mbiɗa gemno to paami ɗo min mbiɗa jogino on probléme no feewi noddude neɗɗo ni pour wiide neɗɗo par ce que aussi mbiɗa jaaɓi hunde wotere genre kala ko yonti ko nden quoi kala ko yonti ko nden sa reflète ni e texte ujam saɗa heeɗo mos Allah wawi wadde mbiɗen famminma ɗum kala ko yonti ko nden mi essaye mi wona neɗɗo porso gueɗe ɗi quoi 46 village holko woni relation ma e village uji e sowona koɓe moƴƴuɓe fuutankoɓe sowona ko moƴƴuɓe koɓe yimɓe tedduɓe par ce que souvent min ɓuuri weldemi hen foof ko ɗum mbiyam wajiban ɓe tout le temps par ce que parfois aɗa wawi jooɗade teeru ko keɓata e jamma goro ko ɗum keɓata village uji 4 village uji 5 Fouta mais wallahi min yaade Fouta nde ɓuurani kam par ce que sa yi sacrifice mo jomumen mbaɗata o ko pelle mbaɗata jaan ko piye temedere temedde haalis o wonno foti ɓe jiɗanma ɗum ɓe nodduma ɓe jiɗanma ɗum sa ari jomumen ko jogui ko ngala foof jaltina tottuma teddinma donc pour amin ɗum ɗon tan yoni quoi noon tigui haade mo hokkude men seeɗa gati ne tawno machallah wawi min waɗande ko waɗi fayida yimɓe ganda holko woni probléme authentique e amour ne tawno son ujiba ko heewi hen yimɓe no feewi kono noon temi ala duuso mi ala jawro c'est sûr mi ala wallahi ɗum kam mi gamani ɗum wallahi mi ala mais boy oɗon biyeteɗo gonɗo murseno noon mi ala komi jiɗɗo resde ɗon ki jande debbo jiɗɗo resede mi ala non mais won debbo won jiyanmi ala waɗa affiché ɓe kalni kam hen ko heewi waɗa wiide kay som janide mi jagga haɗuma yaadema wono kokkuma min inchallah ɗum noon ko salminde Djiby Sow nana waɗa commentaire uji baɗɗi fayde ko ganduɗa ko woni émission MIIN e MON ɗum noon Fatou Kébé konkone ko noon kono kadi salminde omo ganduɗa woni ceerno li mention spéciale à ceerno li ko sukata gorko dariɗo machallah mo ganduɗa e kala émission MIIN e MON jaltuɗo mo waɗa commentaire uji makko baɗɗi fayde El Bachirou Ndiaye waɗino commentaire en namdo ko ganduɗa ko woni contact uji Bawzi ɗum noon e concert mo dañɗono ya TikTok am jontaɗo officiel 1 mbaɗon kam toon signe comme ça mi wawma wadde mi jatto mon ɓurata webde so weeli jomiraɗo probléme ma hakkude ma e advice ko woni ala ma jogdade advice probléme advice ko mawnam advice non so natti musique advice ko mawnam en dehors e musique ko min mbaɗa mais clash uji ɗi mbatta advice ji kadi clash min mbiɗa clash advice mais ay authentique ko min e ma jewta non mais hakkude mon ça va pas yimɓe fof no gandi ɗum mi wona artiste clash o ɗi déjà mi wona artiste clash o ba sa wi kam wona artiste clash o min ɗum wawata ɗum jabde par ce que son ma mo mbiɗa mi fuɗɗaki tawa non mi fuɗɗaki ke horam hokko amen hen seeɗa mi fuɗɗaki tawa non mi fuɗɗaki raw ha joni mi wulani jaw yalla est ce que yalla jeri parce que hakkilde actuellement ka puɗɗiɗo mo 2 ans déjà waɗi oui c'est ça ko son ɓoyɗo seeɗa ko son ɓoy non après mi fuɗɗaki raw ko horam kaldem et puis parfois aussi il faut kadi analyse aussi ko son mo ganduɗa bon si choix wiidema an ka jontaɗo ɗum faut pas dire rew heddiɓe goɗa yottaɓe ɓe an ka jottaɗo wiide min mi fuɗɗaki raw wiide ko min ko mbaɗami ko mbeɗa wawi ɗum ko mbaɗami ko mbeɗa yiri hen hooram pour min mi clash an artiste goɗɗo mais min souvent yimɓe hewɓe namdo kam ɗum mais non impossible parce que mais won son mama mbiyata ɓurɗo hulde ɓurɗoma wawde manda hullude dañde fit je sais pas o kalindoɗa ɗum ɗo majjirimi sa ouais e morceau analyse o mais bon comme jiɗɗo famille tan ɓurɗo hulde bone o kañum ɓuuri yidde hollide suusi bone quoi non mais après ɗum ko haydara ko gueɗe mo guurɗen e aduna tan surtout ma min ni texte uji am ko mbawmi wadde musique am foof waɗɗani kam sa ƴeewi resam en yaafo en ko gueɗe mo ganduɗa moni fof men ne wuuri ɗum souvent mais kam classe de artiste mi soiro mais non ko grand frère am et puis ko musique avant musique ni ko famille yiɗi avant tout ko famille goto mais après aussi kadi musique o wonno wayat quoi ko noon arandi min kadi ko min boniniɗi quoi min wi mbeɗa ñamde mawɓe to mi soɗaki donc souvent aussi wokko yimɓe jiya cikkat ko mbaddinmam non mi wadde ko min tan wi mais est ce que lon nandira téléphone en ɗiɗo ouais si ko grand yam min kalde de temps en temps min jewta ko grand yam relation ma e Roi Hems ouais Roi Hems aussi ko grand yam min rappeur uji fof ala rappeur mo jogdimi probléme impossible guila tan nouvelle génération haale sowona kaɓɗe yam tamtinay
mais artiste uji fof ko hakkunde mo bindami ber namdo eska selli Allah sellani hakkunde jaltino hunde partage ouais Mr kam fof ko sela ba Mr Gadio on aussi ko gaynam et puis ber conseil mon jehe battema ko hakkil mo ar inshallah émission men mino mon do calmintumi Baydi Dia machallah Baydi Malik on ko non pullo darido machallah kippinare ko ngada ko woni leñol Pulaar e ko ngada ko woni sidmo ko fulbe fof dum non holko addido authentique e der leydi Sénégal ne tawno ko fatino ko heewi garda ha Podor duttidda e festival Bammalo holko addunma do pa ko haajuji tan addi kam do haajuji musique e après kadi won haajuji goddi tawala haajuji musique mais sikki musique ko foli mudum quoi ouais sikki mi parce que min bannomi hakkilam ok nice ya tan bada balde tati garta mais wonti balde sappo nan fuddo wontu balde do gas surtout que Sénégal no wele jabi Sénégal non Sénégal ni et puis ko be modjobi machallah Sénégal labi ko modjobi mais hawri do aussi hal pleure be modjobi to sikano musique o yettimu don apparemment yettimu don quoi si holka min bawi fadde e authentique e garangal mum bete concert aji album hol projet du gonda non si bah pour le moment ha joni min goni kay tourner ngatamar kay village mawdi di min goni surtout mois de mars sinon be foti arde 6 le 7 mai inchallah e min bada concert ngatamar do e der Dakar mi yimon mon ngatamare fof inchallah so la jabi le 7 mai inchallah sinon ko album mi mama lawdi affiché et mon frère DJ Dou ouais DJ Dou jonne joyi kalis de comme wonata concert aji ayide et puis o yabani min set jogi kalis manda fo DJ Dou hebi o kalis o yabani min set mais sinon bedene album o inchallah poddo yaltude normalement 2021 so la jabi wa kanyu woni confirmation ngatamare ko inchallah tigi dum non hande somo le wi min jima wadi affiché o mo ganda woni El Hadji Bab Malgo ko poddo lawde mo mon oncle holko woni hakkude may ja mi anda no expliquer mi dum mais après energia mi yarani energia kanyum woni momma mo burmi wurde en tant qu'artiste mo burmi weltade en tant qu'artiste quoi en tant qu'artiste certes mi wadi no concert uji mi wuri musique mi jani mi wadi mi yimi fo mais journée ji mi message bammal invite kam festival mum de ko goddum wonno parce que min mawdit mi kay jimdi bammal ko mi neddo jiddo bammal hay so wana non ko jiddo mo yidi musique aji makko tu vois mawnin mi kay musique makko e jododa tan ha keba message jomum taw ana yilo yaki jomum souvent wana an windoy ni wadani ça se voit que grand ne watte sukabe hakkil grand men gor kanyum halde makko grand modjo grand Moussa kanyum halde mo halni mo hala mo invite kam festival makko ngari mi don jimon ko boyani ko aussi mi yehi galle makko mi yindire makko mais don plaisir gor mo kemmi do jodi saramde o wiima kam ko nga guitar mo meda hebde dum jammi meda hebde dum mona ko biyami authentique ko ton biya ha meda santude dum ko yalla hokkam wurde dubi baba yalla hokkam wurde dubi baba hami janya wonde baba hami winde bindi baba yalla hokkam hakkile baba amin dum non hol kokra seda la bandirabe dana dade authentique harim gadde dernière question min wonno tax tudina na gas bon est-ce que njimara Allah way wat parce que ñu buri ande ala problème e ndekete kalko munya ina gasa kala ko foti wonde ina wona kala ko tampanane yani gasa e foni gasa e dilam wala huwa wori ko gasarado wori ko gasarado dande gasarado kalko gasarado andu walado Allah way wade Allah jogi dole wade Allah way wade kanko jogi dole wade huwa wori ko gasarado dano welay non ko dadam de min won ko yalla mais mi jara min non je comprends parce que des balde ka tampuno do seeda bam ko profita ko heewi seeda wayrnade studio man andi ko dum tan nanguma seeda wayrada studio gay wa wayru don tan bo mi hebde jam studio tan bo mi yaade hebu jam surtout authentique hakkude may amour authentique ko bara radira fere seeda allo yodi kam seeda mi haldare hay gor non authentique et puis Allah yodi hade cukudel gel yebdema après daña problème puis souvent kad be jogi didol problème parce que no jimirami affaire yidde yen ya ça yidi amour sa yimi dum hande yimi fo mbiyata ko bon authentique go no wuri dum soma resam no gabe ba ma seram souvent ko entourage mo gondumbe kam mi jam gorema be no wuro hunde tan après min da wacci bi kam tan mi winda mais mi so ara wurde dum en tout cas be didi wurde ko jimman ko so wuri dum ren ma hakil mais authentique ren to hade cukule ngel yebde ma après daña problème amin ala problème
joni kay dokke kam tan debbo mi rasmi nawtere ko e tourné ji maari hol tourné ɓurma hedde marqué non en fait mi wuro fof wonko jogui ko wuro wongo ala mi ko ɗum ɓuuri weldemi hen ko hay ala hen concert goto ɓuranɗomi goɗɗo ala fof wuro goɗɗo ɓuranɗomi goɗɗo par ce que guure ɗe fof mon fof waɗi hen ko wawno mon fof waɗi surtout hakkidore mum surtout ouais je pense que banggue tournicco kam ça va quoi kaji guure ɗe fof mention spéciale guure ɗe fof son uji ma ɗi hol son mo keɗoɗa tan wotto nawma Allah wawi wadde Allah wawi wadde par ce que ko son battiniɗo waɗede projet arani mbaɗa hunde ha para après ƴewdiraɗo ƴewdiron en gasni Allah wawi wadde tan gasi Allah wawi wadde et puis mbeɗa fija jogorano wonde projet woni Allah waɗi yalti kañum woni le son ɓurɗo heɗede projet yam aɓe 400 000 et quelques streaming jar salange uji partout et puis min souvent mi heɗor morceau am yejjir ko min yimi ɗum par ce que won gueɗe ko gonta e wadde gurdam bon je vois que hay TikTok ma ko on ɓurɗa wawde wadde non par ce que won gueɗe ko arata e gurdam ma mais wonko suuɗi on son wa mbeɗa sikki par ce que min hoore mbeɗa yejjirni ko min mim taw ko haalde Allah par ce que subaka fof nde pinda keeɓa message kesso walla holno mbaɗiɗa inspiré on son inspiré sowona min gasni projet o gatamare min gasni ɗum min e gayno goto ne wiya haadi min ndiɗ ɓe tan liggi projet o min waktane ɗiɗo kanko waɗi mi arrange set majji fof kanko géri arrangement o ɗiɗon kadi fof min gasni kanko ko caɓar mbimomi Allah wawi wadde e kam sino mbimo mulano woyi guidɗo addede tan min gonɗon min picca Allah wawi wadde korimi galle affaire o hedde yam cuwa et puis continue mi noon quoi e Allah waɗi morceau mum fof yi hen hoore mum uddirni kam woni hen dammi tomi sikkano e hande ko guurami hande ko chaque jour mo Allah waɗi heɓa appel kesso walla message goto kesso mbeɗa wuura ɗum somi wuuri ɗum aussi ko hakkillam rutoro tan kay Allah wawi wadde ko mais en jii clipaji ma ko waɗi spécial ne yiye hen ko holto kewɗa waɗi tudde clipaji ma nokshot tan kewmo wadde ko no image uji baɗi noon an minen murten ko min jiɗane clip ma analyse o de non minen murten ko min jogui kon gala ɗum de murteɗa komi jogui kon gala ɗum de min cikkumi ko minen kokata mon bosni jiɗɗo hen boso ma ara Sénégal ala ko woni murten ko ala ɗum non kon mi jaaɓi clipaji ma ɗi machallah wa si mais ko won garoji joni inchallah en mbawi fadde ko heewi ɗin garat hol jiyom en mbawi fadde ma e artiste aji ɗi en tout cas kala ko ɓeydar ɗemgal Pulaar min mbeɗen hen so tawi wiyama hande ene sohli neɗɗo goɗɗo nan to gonoyɗo to wawi wonede fof mami yami yiloyo ɗum tigui dernier mot authentique ne tawno émission o gassi dernier mot yam déjà ko merci beaucoup choix et puis ko yettude mon ko gonɗon e wadde ko surtout parce que c'est pas aussi facile ƴettude temps mon ƴewde artiste aji ƴettude temps mon surtout mo mbawɗon hokkude koye mon oɗon jawɗon mbaɗoya enquête aji woni hen artiste uji oɗon invite ɗumen oɗon dokka ɗumen plus de visibilité déjà ɗum ko tinnare mawde merci beaucoup tilma par ce que artiste andi tan ko yimi mais won guitto ko jimɗa ko holla ɗum ko heddiɓe andin ɗum adunote ɗum ko onon jogui ɗum donc merci on jarama e heɗoroɓe kamɓe inchallah merci kaltoɓe mbawi wonde hen par ce que mi yi ballal mabɓe soit neɗɗo ɓaɗi ɗo neɗɗo goɗɗo ɗo ko gonmi ko kamɓe mbaɗi kam ɗum inchallah te inchallah ma wonno way merci beaucoup authentique sabu ɗum kadi weeɓani accitama foof ari min mbaddi émission ko yimɓe heeɓe faɗanno machallah ɗum noon merci les artistes ko kamɓe tigui moƴƴi ko kamɓe tigui jiiɗi fañde tawno kala mo ummen num ummo ɗum noon je vous dis merci beaucoup ɗum noon mi salmini dendagal yeɓannoɓe ɗo mbawɗo wonde kala jamani kisana woni moom mama Batuli mi salmini mi juurimama bandum jeeliya mi waɗima gorko ko mama mi salminima no feewi wodi tan to fuɗɗi kono ala gasi mi salmini Habi Dem noon oppu nenam Habi Dem al tampini nenam acci nenam ɗum no hay dem fi murtani so nenam mi yewaka toon ko sabu abunema machallah ala yewtima no fewi mi salmini mi juurima mi salminima ma wom Dieynaba Keɓe yumon o mo ganduɗa woni sehilam jooɗo ɗum no mi salmini dendagal yeɓoɓe ɓe no fewi Hawa si c'est ma cousine adorée je te fais un gros coucou moƴƴo babam Samba Acca bandum Amadou ɗum noon dendagal yeɓoɓe mi salminima mi juurimon waɗi mon gros coucou merci beaucoup ha saha goɗɗo so wili jomiraɗo émission men min e moon.